ndeke satak ina dirtina lajal dartol garawol ɗo ngol heccini ɓerdam no feewi sanne ndeke mi andi hay goto fotani famɗinde yurmede Allah e hattan mum sabu hay goto anda to nde ummorto e no nde ummorto suka gorko goto nene mum lelinoma rafi cellal ha nawa l'hôpital doctoreɓe ina cafra ɗum o nawa to safroɓe heɓittoɓe rafaɓe tampuɓe balɗe seeɗa caggal ɗum safroɓe ɓe pelliti haalande suko gonga mbi ɗum nene ma min ɗamtindima wawde safrude ɗum omo wawi notade jomiko ko neɓani min gandi e rafi makko he ni woni kanko suko o yalti l'hôpital o omo wondi e ɗamtindare mawde nde o ƴettiti lawol omo arta ƴewtade nene makko nde o darti e yeyirde essence ngam sodde tawde won gadiɗo mo ɗon o wone fadde ɗum ha gasna lowde ɗon tan o weddi daranɗe makko ha poti e wulludu jibindu ko ɓoyani ɓikkon mum ina goni e nder carton kon ɗeɓata hay wawde yaade o micci kanko suko o wiiti hol ñamminowo kon ullukon e o sifa no goniri ni woni o tindani yeyirde wonde sara ɗon nde o soodi pollidi gombaɗo o wowtani ullukon kon poɗo caggal ɗum o tindani l'hôpital ƴewoyde no nene makko wuuri nde o naati to ñawɓe tampuɓe ɓe paabate to ɗaccuno nene makko to o tawtani to nene makko o gida manayel ngel o jogino e jungo makko ngel ɓocciti saami o heñi o hocci kono fayre nde iwani o namdi debbo cafrowo to nene makko woni o wi holto nena mo woni on jaabimo wi joni dey yettere Allah o semuri no moƴƴi min gegginimo ɗo min nawimo suudu semoranaɓe e rewndu e nduɗo ndu o waɗi taaɓe jawɗe o tindi to nene makko o salmini ɗum ha saɗi joofi o namdi ɗum no dañiri jaam yummiraɗo heɓɓiti wi tumande gonmi hakkude gurdam e mayde nde mi anda nanam mi anda ñamam e won saaga jimi ko ullundu e ɓikkon mum ina koyni takki mumen dow asaman ina ndonomi cellal ɓiɗɗo muga ha ko foti ala ha wayno gidaɗo ni on nawti laamu to Allah baɗo ko wela ɗo wela nde wela eno welda kattanɗo hunde fof o senade wodani Allah mo jurumderu mum hubtidini hunde fof jettoɗe godani Allah ndeke itude sadaka ina riwta worodeji junna balɗe ɓeyda yajende e ballal Allah bandiraɓam musidɓe tedduɓe cafrire rafiji mon sakkade ɗo ko sadak poti liɗɗi gomba ngel tan cakka ngel ullukon ha fitandu daɗi taari Allah goto e laamu mum annabijo Allah wi dandire walla ndaɗodire e jeygol jahannama hay soko feccere tamarore senade wodani Allah care cargol jangol nde yewtere laaɓi non deedi ɓe ganda kadi yama jo dañon baraji eɓe sadakuji mumen jogori faabade ɗumen keɓoron hen baraji ɗi ngala e gasde so oɗon jaggi ɓitti ɓili fof woto donke e sarde e yiɗɓe mon no ɓe keɓiri fof hay so oɗon jaggi ɓitti ɓili fof woto donke e sarde e yiɗɓe mon ngol ɗo henna dartol no ɓe keɓiri fof la ilaha illallah deweteɗo e gonga ala so wona Allah
e Allah jomam hoybinan teddedi gurdam aduna on bennindo o waaju. Jippinɗo Ousmane Seck firo e sawtowol Amadou Tidiani Sidi bin Sharif musidɓe tedduɓe on jarama e kettogol mon.